agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33. Bida horuma ka mbim ko nder na nden non des fois fo e nder haala men dumina ko wayni waye haala ma ina jari wattu hakkille reftan ma hen kadi bima mi yero kom jaltudo e legal he holmo nanni wiya ko poddo resde on ko jiddo resde mo an ayani yero no riddirte beedo yobe ndendu suudu wotur mala yobe banni mala suudu ndu anyidu ma wi kam ko suudu wotur tan cohlumi modo sika ko baga suuji sodata walla ko goojo o yilloy to min mi faamani mi sikano ni ko jiddo yeyde goojo hay daro yeyani yero wiyani est ce que wi mo hebi kalis makko malo hebani kalis makko ala wi amma tan ko hebani hay mbut kala de min hen kaali o wi kam yeltin demgal ma e kaalisam yero medi jodade ha odo tan taw hebani hay mbut non hay so hebi atinta sab mo yidi resdo ko on tan wona haggille makko an kadi yero ko kam jawido walla yero ko woni problème mum yero hay dara mum timmani ina heewi probléme ina ridda yimɓe ndekete ko ɗum addi ɗum wiyani me yanan bim ko ya heɗo ndara paama yero a majjani yero kanko so ngati ma taja kan bisimilla mum kala ko yiɗi yo wat kala ko yiɗi ala goto probléme kala bawɗo arde ko ɗo hen tawata kam mi puusani mi pasani te ko potmi ko reglude e yero komi reglowo ɗum tan wawi anne a jarama sa welanoma kadi paama deƴƴa a haalanta kam defuma jokkit ɗara mi nawora ɗum ɗo nder ga ɗara mi nawora inde yero nanni kam hono wiyete kadi kajjare min ɗum jijjinnomi addandema haɗa ɗi ɗum a defani hen baba hanki tan defan momi kay ayno way weltade ni jonon jinmi defa hen kadi champignon defana mo hen hande koko an yulno ɗo an dajjitno ɗo ɗum noon ko vinaigre o jam sa hoori tan ha oɗo waktu tan kadi ɓeytoɗa ko mawnude muside sa hoori ha oɗo waktu tan banguma goto ɓeydoto kono ko jam alhamdulillah mbeɗe fottiɗo tan so debbo goto machallah so debbo ko debbo kadi welimi makko fo ni ko debbo tinniɗo debbo gollotoɗo debbo jiɗɗo hoore muɗum no pamirta mi yimo tan mi fo jiiɓimi dal jiiɓiɗa kom hollu hakkillam nanguimo hakkille ma nangi ɗum hakkille ma faye e makko no wona e nder haalami ni kanko o resaka o diwo ko diwo so andi miña kay min ko diwo gorko no woodi diwo debbo no woodi wona nangila gonɗa diwo e joni ɓooyi no ɓooya seeɗa kadi kanko ne jiirumomi ni dal ne wayi nankadi sikku tan lahal yitimɓe ɗum mi géran mo no pamirta dal ko ɓes walla ɓesna ko jogi ɗo goto
okay kadi ɓiɗɗo wayno kone haabuse seeɗa ni haabuse aɗa pulaar wiyata haabuse ko banane ha mo ɗalba tan ɗalba mo heewani no e mo heewani seeɗa on dalƴi tan seeɗa kono makko kam yumiraɗo noon dalƴani mo waɗi fayida yumiraɗo kam ko neɗɗo conscience makko tranquille kadi ko hoodere jayre mbeydu yalta yeeɓe andi sa dañi debbo darniɗo hoore mum jiɗɗo hoore mum on ma walle geɗe kewɗe masala ɗum noon ka mawnami ha ñohanma ɗum ɗo noon ko ñoore noon so wa ƴettude boowal taw eyyi yo Allah fewnu amin yo Allah fewnu ha feewa debbo kam so jaɓi ligga tan ko debbo moƴƴo woni bone kay debbo mo jaɓani liggade wona wallahi eyyi kanko wala ko wayni copine walla yummiraɗo yumma ko no wuuri wona koppino yeeto wiyata ko kokko ala jaadiɗo sehil eyyi ko anan sukaɓe ɓe copine eyyi na yiyani omo wonde e neɗɗo goɗɗo walla yummakko mo gandanɗa an aɗa yenana eyyi mina makko emin mbawi waddude baggami hen mawno neɗɗo yo ɓil ko liɓata eyyi saɗa ɓila ɓil ko liɓata yan wonde an hankkadi an so tawi aɗa resa yato ka neɗɗo an ka esclave vivant to gonɗa ɗo ka mayɗo mo ubaha ko ɗum cikkuɗa an mawnom hakkude ma e Allah an to gonɗa ɗo holko fofrema Amadou apparence souvent trompeuses apparence souvent trompé hiram ni tan way ƴeew ko tinannomi ko gila mbaɗa daña 25 ans jaggi 35 ans mbaɗa tina ɗum ha hande ko gorko tina ko anda no yenana ko gorko mbaɗa tina ɗum te sam so laaɓino kam min mi natti wawande debbo mi witama ya ƴeewanam min mbaɗa andi ha hande mbaɗa heddora ya haddata he ubboɓe hey ala woppo ubbude Amadou anana mbima apparence souvent trompose mbaɗa heddora rappel mois ji crédit o kam woni ɓanndu kam yeehi way rappel mois o kam ha hande machallah mawnom an hay bonus makko o gasi jiirumam ɗo ni min ko haajamo addimi e ma yo Allah fewnu kadi ko noon ɗum jinmi ko ƴeewa course ma tan moƴƴo aɗa downomi min hakkude min soko debbo booyo wona e kadi min kadi mi juuta balɗe machallah min somi juuti balɗe ko nafoore ma janggo e jaam so tawi a yalti aduna o komin joɗoto mbaɗa mboɗo duwanama mawnam aɗa andi no mbirɗa kam ni grand frère eyyi kam grand frère ma kanko a namnoto ɗum daw wasani o jogaki grand frère o jogani grand frère wona grand frère wiye grand sœur eyyi nak kam kadi o jogaki grand sœur miiɗa petit sœur noon grand sœur joni fen faami dal ko mawɗo e mawɗo mbawi wondude min sa dañi kam mawɗo mama woni an ƴamaɗo ma ko kala solo ma won tan hedde classe yasinen tan a yasin ɓiye eyyi yasin ɓiyamo may pot tan andi on kay ko sayi sam on kay sam dañi mawni ko eyyi walla mi dañi yummakko eyyi ma moƴƴu Aisata ko woni mugirta kam way ummi gila garɗa e koño ha joni an ɓuuri kam sob ko ganduɗa ko ɗo e ɗi galleji ɗi natata min o desa ɗo hay mi natata ɗo wadde min ko ganduɗa ko ɗo as famɗi ana nattuji ma ana yaadugol ma artugol ma won ko ganduɗa an homo min ɓe mbi kam yero wonmo ƴamata ɗo e koñ he a tini ɗum mi tinani ese action ji gorko ma ɗi waɗa tañake no waɗata no haɓa e baboye am no haɓa e am no wiya ɗaɓɓe yomin jaltu suudu men yomin jaltu wuuro mon men luɓo ɗum suudu yomin luɓo ɗum suudu nandi hen min noon komi wawatama wiide hen jaada hen intelligence ma mbaɗa seese ha anda gorko ma ko lakasi ɓawo mum par ce que gorko ma nani heewi probléme ɗe balɗe ko ɗi tañji mon heewi probléme to galle ɗo de chaque jour ko coow balle kam suudu ɗum noon sa falama ɗum gandude wona fitina gandirta ɗum wona loɓere
ko ɗum gandum hen sabu ko jakkam ko taki wi an o luyananmo suudu wonɗo salde mais galle moƴƴo pour suudu an kay suudu nani woodi ko luyananma suudu wi kadi luyanat babam suudu ça veut dire que suudu ndu o sohli min mi sikka no gooƴe waɗata hen walla marchandise walla goɗɗum mais ko nanmi ko wona fenade o biɗomi ni haala mum ka o junji kam ɗum kadi ça veut dire que c'est vrai jinmi ko noon mbasa suurde mi enen jiidi yumma baba tawde yero wonmo ƴamata ɗo e koñe min miɗa andi ɗum kalna kam ɗum mi ɓonno paɗa mi tawoy ɗum ha nder galle mum mi holla ɗum ne yero haydara o jogaki o wala ko ñaami siko ko yari hay min wona wutte moƴƴo wona paɗe moƴƴe kala ko dañmi ko babam tutti kam e yimbam kalden gonga walla yasin tawde won ko ganduɗa haalnam sa andi e haalnanimi mi yafataka ɗum ha ñande darde ayi ɗum jarani lobde jarani changeude yeeso ni jarani waɗgol fuñi yeeso a yarat intelligence ma gorko o ko gorko maɗa an suko gorko ma yiɗima addande e lembel te waɗanima ko fotma ko waɗande duko jamma duko ñalawma ina ɓitta jignaɓe ma an ko ni mbaɗirta waɗ imagine han suko debbo o ari hande inum wawi ƴettude fof ɗum dow hooram nde plus ina ƴetto jignaɓam on hono waɗirta respecté jignaɓam an sa miijaki min mami miijo an noon mi anda ko gorgolam nema ko en jiiɗa neɗigal heɗum taki en mbawa tan nenodirde normal min mi anda ɗum ayi ɗum ko an rek an foti ɗum famde an foti wadde kosse gorko ma aɗa waɗum foti mo wadde kosse famama gorko goto waɗum wadde kotse gorko goto waɗum wadde kotse gorko hay sa waɗi jonge ha jottiɗa à l'auteur a wawa terude gorko kam ko jikku ngeeloba tan o jogi o ñama dow ha wela o hoccindo less ɗum neɗɗo wawa hen haydara an korka tan no jari ɗum ɗo no galle o yewiri ni conférence imam saho o janomi ceerno abou gaydo waɗatno ceerno abou gaydo Thiès kañum waɗatno conférence mi tawre toon babou oumar sar mo mbañi ay neno ay sata ari toon kamɓe fof ɓe garno toon babou oumar noon ko nenɗo moƴƴo jiɗɗo diine ne jiimomi toon gandumi ɗo cakan ala ɗo sabu oumar sar mo mbañi kam wonata to cakan woni ɗum tagui kam lelde mais est ce que an ana wani toon cakan ɓen ɓe ngala cakan mais an ka cakan ɓolo e yoro an eko manquira ma e galle he pour ko mbiɗo yaha conférence babou oumar sar o wona affaire conférence de min ko kalta ko mi tallani ɗum babou oumar sar waɗi ɗum organisé gorko mo culɓe mbañi samba mbimi gallam o eko manquira maɗo yoro ko hoɗum potmi wadde mi waɗani ɗum ndewa wala banggue ñamde galle o foof min ko woni ko potmami waɗan tan manquirami ko addi ka ɗon haade fomi namninoma question ko nanda ko nanni ɗum ko haala mbimi eko potmi mami waɗande en tant que debbo e nder galle mi waɗani ɗon haala kay haala ka leera ko potmami waɗande ko potmami waɗande ko poɗɗa wadde ko poɗɗa wadde ko koyno heewi e yero ko mbarta suudu ndu e suudu ndu no jiɗɗa yimɓe e jalta gona hen eko mbatta suudu ndu ko question ha joni bandiraɓe ma ha joni bandiraɓe ma kadi haala bandiraɓe ma so taw ko wiyete mi alatta yero ko mbarata suudu ndu mbimi ko mbatta hen ko mbaɗami suudu min sohli suudu ndu min sohli ɗum mboɗo jogui ceernam goto no foti arde ɗo so ari ɗo wona hen yero an a ƴama hol biɗomo noon la ilaha illa yero a ƴamat yero hol biɗo gonmi koye jamde salamu aleykum mboɗo mooli Allah hol takkuɗomi ɗo henna hol takkuɗomi yero ko mbatta ko fof mi nani ɗum yero a ƴama a resat gadda ɗum ɗo wonɗo lewru promotion gonɗen haɗandi sa resi hen a watta haydara cikkuɗa lewru ndu gasata mi resani mi gérani ala mo kaldumi haala yidde ala mo kaldumi haala goddum wona fami no mbirumami ni wona fami no mbirumami ni holko jogimi saka mboɗo resa min ko jogimi seeɗa ko famille ma fof bafti ɗum famille ma ari ñaami ɗum lewru korko nani mi ala mi ñamata hami harami ñamata hami mi yerata hami dol
yaro donc est ce que famille ma rokki kam occasion wawde resde saka mboɗo resa ɓe nokki kam occasion wawde ñaam saka mboɗo resa famam ittu ɗum hunduko ma he wa yew famam ittu ɗum hunduko ma he dañnoɗo hen ɓandu fof a ñeeri a gasi takku saba ɗemgal ma ngal yaro ñande desɗa yaro ñande mbiɗa a resat gadda ɗum galle o yaro a wonta wattude ɗum e aduna ma yaro ko muñananmami ko ñanma laaɓata ha gasa takkus hay dara mi rokkatama mbaɗa haɗa andi ɗum kam te à partir d'aujourd'hui ay mo ƴamoyta o yah kumtoyɗa toon te dépense o timman noon te ana ñamata hen andani kam yaro eto res yaro eto ndara so weeli ɓeydu he so weeli ya ɓeydu gaddoya goɗɗo kadi lewru promotion mo nanɗa o taki haɗa waɗa birti to kala naata toon ñande neɗɗa a mayat mi resani so taw ko babiraɓe ma ɓe haalanma ɗum to haali ko wona gonga wona heeɓe mo kooliɗa o ko kañum haalanimi kadi yaro ñande ndesɗa ha balɗe ɗiɗɗe jontami ɗum ñanma a finata barki dekole a finata min wima noon kala ko muusi tan mami waɗe ɗum mi haalata kala ko muusi padam mi luɓoto ɗum mi nawtuma laakara a watta ɗo diga min wima noon mi wona gaddanteɗo lemde mi wona min gaddanteɗo lemde mi resani mais sinno mboɗo yinno resde ana rendata gorko an min eyyi mi rentanima e innama aade holko Allah wi e wurani ko Allah wi hurani mo wiyani yomin res ha nayo wi ko sa wawi eyyi sa timmani an mi wawa hakkude ma e Allah tan e suudu ndu an ko an jiira soɓe kaali mbiya suudu wona suudu tan wona leeso tan woni dewgal yero mane mayruɗa kam sodan wutte mbo ɓonnima Allah wiyani noon wi ko saɗa wawi resde res ha nayi way a wawa a timminani mi resani heɗum woni jamman yero haɗa ɗi noppi mbaɗi tafiya heɗum woni jamma an fittanuma ndu ƴettanmi an naati hen ndaara so weeli ɓeyda ɗo woni derniére haala men minama daro ko gonɗa ko wallahi min hokkuma hen kala ko jiɗɗa en jahata hen jeeɗomi de on jeeɗo kasetami de mam an ɓuuri andude mbimi tawa géram an ka bone nidi huccire mamo wi ɗum mama ka zéro ha mam way kay wiide ko mam aɗa andimo wimam aɗa andimo walla mi annama kono mama la zéro ɗiɗo haalɗum sohaɓe maɓe ganda ɗum mama an ɓuuri andude mama ay kanko ko sehilam haalnam tan ko woni hakkude mon ɓuuri leerde ko mama ka ganɗom oɗo majjimo aɗa andi abi ko yeeya mam kanko yer kokko jinjeer kokko meew mam ko wona jinjeer o nawma to mi haalama noon ka baaɗam kono jimmi ko kalde hen ɗo ko yora hakkude ma e mammade mam ha walluma a faami mi yakata andi ko sehil ma mbaɗa andim très bien ha mini min jewtidi o wi kam kanko ko wota saka ko gonga ale mam mama jaggi ha mam an ko sehilam ko ay tawi aɗa yiɗimo garami walluma gila goɗɗo natani mam o wayri dañde gorko de o wayri dañde gorko so tawi aɗa yiɗimo tan keñƴen joni mi waɗanma fof Allah haali makko neɗɗo no kanko o gueɗe makko o moƴƴo mam ko moƴƴo ami ala probléme kañum andi tan ko yoyde kokku mum arta galle mum jooɗo ko ɗum ɗon tan kadi o wayri yiide gorko mam mboɗo sikki tan omo nomma mam haal wayi eyi joni andi tawi gonɗa ɗo neɗɗo won sehil ma mum wona min ka sehilam kadi ka sehil mamma tigui rigui ɗum noon andi mamma kadi kay miniti woni ɗo henna kañum ko noon tan ay ko joni ko ɓolo eyyi so tawi tan andi kanko mo moƴƴe e mamma kadi mo feewi e mamma kadi ko neɗɗo deeƴƴo nanngude ɗemgol makko nanggue junggo makko kadi no jiirimuni ko gollotoɗo indi jertana ɗum mamma tan mama deeƴ fof mami dogue min yahantuma hen ha laaɓa ceer mama hay goto mi yiɗanamo sowona an ay woni noon sene maahe
daray wala heew kunude fultino mi anda ay aduna goto tinta aduna joni hulɓini aɗa hande suudu ma kaala tan jalta boolana haalka boowal ma min mi wona peno hunu kam ko komi jagguddu tous saka noon yimɓe goni koye korka mi haalta mami jaggi mam dañi ami an noon il faut hande mi hokkuma kumtari tekkundi Kumtari? hokkere ujunere mbaɗa kumtari mam jaafuɗa eyyi ñande jeeyo kaalaji ari ɗo mbimami ya hokkam temeɗɗe ɗiɗi mboɗo sooda kaala ho mbiɗa ko ñande nde mbiɗa ñande nde ɓenni ko hande gonɗen koye hande ma mbiɗa ka alade eyyi ko ñande nde neɗɗo kay hoɗɗo hay basal hoɗɗo hay dañal mam adda ñande he mi ala ujunere dokkal men hande ko ujunere holɓore jaaha cooda e kumtari mam adda so addana ko mbo addana ko babam addanade hawera fewnani manani ɗum ko champignon o eyyi champignon o woni ɗo champignon resto o mbaɗɗon ni eyyi champignon resto o omo weli defde ni o mettani defde mettani an wiyani wiya moftu champignon o hami sooda tew mbaɗɗen champignon o e tew ɗum mbinoɗa ko gonga mais papa wa ñamde tew o ɗum ɗo a lungat tan yaaha ɗe foof koko yeehi min mi dara mi waɗan ɗum ni suwa noddinede de suwa noddinede onan bon foto ernamaɗa suwa noddine ɓeɓe si o fari eyi gase ok papa dara mi waɗamani meeɗa pour le moment papa kayndene hen papa kay an haade ma waɗande ni bamma waɗan noon joom galle ma bellon makkari resto min soodi papa mi waɗanma seeɗa ɗum ɗo vinaigre de vinaigre de vinaigre min soodi wadde keccum o kam nana moom wa waɗandema yer wop ko mbatta ko anne yerdu kecco ko kecco bam ala yero e ko mbatta ni kadi kecco resto o ko min soodi eyi an suuri fof mais ko hoɗɓe ma jarani jugo wop mi ñama champion o e wona champion wiyete awon champignon wiyete champignon o ko min soodi champignon sa soodi noon champignon o ko min so soodi waɗi tew an jeyi so waɗa tew mamam jeyi faw waɗi tew faw an jeyi so ala waɗa déjà wala korka ni no safi kay no safi papa no safi s'il vous plaît walla taka mi kecco po yero miɗa mbiɗa mbima walla walla taka ɗum mi kecce kecco po o Albarca.